weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to pete to jeeri ƴugga to jommandu to ɗayfa to fanayi to juma to duluma to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha to sinthiou bamambi to seeno paaɗele to ndendori to wendu bosoyaɓe ko on takkusan juula ha to galle shérifa abba to hammadi hunare ha to galle ceerno abdoulaye sar to dulumaji dembe funeɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie jagorgal kalfinagal ko fate ñawoje o waɗi visite aji makko ñalawma altine hanki o e nder kasoji rewɓe ƴewde kay no rewɓe sokaɓe toon no gurdi e nder ɗiɗon kasoji to leydi Sénégal Alioune Sall e joom suudu mum nangganoɓe kayne coka guila ñande sappo nduɗo lewru tawi koye mbadi garde à vue ɓe goppitama kay ko fate mbadi liberté provisoire caggal nde ɓe jobno caution mo temedde capanɗe 4 millions tawi ko franc CFA to leydi Mali ne tawe oɗo saaha joni e ŋakkere mawde no fewi ko fate carburant kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja habaruji men Jolam Jaɓeri ma jaa ha to Madagascar to leydi France to leydi Iran to Palestine ha to leydi Ukraine bisimilla moon e kerki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde jaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tijane Diallo lalluɗimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldanama ɓurdirta balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo ko safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawna ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ene ittoji mum dendagal to prostate ma wawno yettade so tawi on jokkodiri balɗe tati docteur eɓe mannanoma joni walla safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tijane Diallo e wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fotirno kala son jokkodiri e balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko goppunɗa hano hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ƴeewɓe visa ji e ƴeewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo wune ceerno Amadou Tijane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audio ji mbaɗi vocal uji kolleri tigui guila jokkodiri e makko jetti Allah mbiya alhamdulillah rabbil alamina ɓe hen joguinoɓe bekkiji goppi ha laaɓi ɓe hen yananoɓe barogal certi hen wondunoɓe estomac mbatti ñamde yadde kala ko jinno jippinoɓe leece e yawnoɓe yitade koye men e oɗo saaha joni mbatti mos nofuru ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Dakar tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehli makko ɓinnede makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ma haalam to heedi ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal leydi mbawɗa wonde dendagal continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo kollaɓɗo reedu kommalaɗo wune kon newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade kuƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam
jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye maɓɓe ɗoɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotone nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a yittaɗen ko jaɓirɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijiron walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayir Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi ɗon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata 14 lewru yarkuma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte e ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba habaruji men e ɗemgal pular koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ñawoje woni ministre de la justice biteɗo Mohamed Wula Soydata o waɗi altine hanki o visitaji makko kay e nder kasoji rewɓe ɗiɗi tawateri e nder nakcota hen kaso goto tawate koto leegal Arafat goɗɗo on tawe to Riyad o holliri noon ɗiɗo visitaji kay ko hoyi programme makko kay jeeya yidde yettade kay e humpitade gonka kay gonka kasoji wondude en ñawirɗi taweteɗi e nder leydi he tawi kadi e ha tengti nder nakcot tawi ko gondi e nder lessa jimadi makko o wi noon o tawi kay condition ngaji gonka kasoji ɗi kay e ɗum rewi lawol o teskima noon wonde kaso nakcot siddo o kañum tigui goto gonɗo to Riyad o ko on kaso kay ɓuuri mawnude kañum kadi ɓuuri garɗude to banggue wawde jaɓɓade kaso sokaɓe woni prisonnier ji ko kanko ɓuuri garɗude kanko kadi ɓuuri wonde moderne to banggue kadi hormade ko fati les normes de réglementation en vigueur e oɗon fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le coordinateur dialogue woni kalfinaɗo ko fati kay keblugol dialogue national e ɓesguji leydi Mauritanie taw ko les forces vives hono biteɗo Moussa Fala o waɗi tigui o weeɗi Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo guendi Mauritanie rapport makko ko fati kay ko yewtidi e ko fuɗɗi hawrude kay e ɓen wiyeteɓe les forces politique leydi Mauritanie o rokki rapport o noon o rokki horejo leydi rapport o koye to galle lamorgo e nder nokcode saaha kay moɓe joddino en audience e nder rapport he noon tawe hen kay ine tawe hen jiyande kay woni les points de vue ardiɓe lamdaji dawrugol e wiyeteɓe kay doole guendi woni tigui les forces de nation jiyande mumen ko ɗum noon ko ɗum noon ko phase gadano kay ko fati kay heblanade kaldigal ko fati kay ka heblade kaldigal ngal yidde hoorejo leydi ndi noon ko yidde hoorejo leydi ndi noon ko ngal ɗo kaldigal woni oɗo dialogue national kay hay goto kay hoto dawe hen yidde makko kay ko udditdemal hayaji wonande dendagal ardiɓe lamdaji dawrugol e ardiɓe les forces de la nation kañumen kala ne mbawa tigui wawde tawtorede ngal ɗon kaldigal ha no hannirta ni tawi tigui alda e paltore
idde hoorejo ɗe ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani ko dendagal ardiɓe e landaji dawrugol e ardiɓe partiji taw ko ardiɓe société civile en kañumen kala e ɓen wiyeteɓe les forces vives kañumen kala ne mbawata tawtorede ngal ɗon kaldigal beele kay eɓe joddo ɓe cocodira e ɓerɗe mabɓe ɓe cocodira kadi gostodira hakkillaji ko fati kay e ɓamtare e leydi ndi ittude ñonkoto ha laaɓa gonɗo e nder ɓerɗe yimɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen JDMR ko alliance pour la justice et la démocratie mouvement pour la rénovation ko landa dawrugol tawi ko landa lunda wiyete noon ardiɓe landa ka noon ɓe bayyini communiqué mabɓe ko fati kay oɗo saaha gonka kay ɓen hoɗɓe elapol palol dande maayo to banggue Mauritanie ɓe guure men kay oɗo saaha joni puɗɗi yoolade ɓe kolliri noon ɓe kolliri hen fayre mabɓe e mette mabɓe mawde no fewi ha tenti noon e faade laamu ngu saabu ɓe kolliri kay e oɗo saaha joni guure kewɗe kay koko fuɗɗi yoolade kono ha e oɗo saaha mo kalten laamu ngu nana muuɗi mum kono deeƴi haydara ala ko haali hen ala kadi tigui décision ngaji taw ko ɓuttiɗi laamu ngu fuɗɗi ƴettude e ɓen ɗen guure tawi ko fuɗɗiɓe yoolade e nder communiqué mabɓe noon AJDMR namdima ɓe mbaɗi exigé noon laamu ngu kayne waɗata ɗeɗo toɓɓe ko ɓuuri yawde ko ardi foof nde laamu ngu waɗata reconnaître musibaji kay yoolade eɗo saaha joni tawateɗi toon taw ko waɗa plan ko wiyete plan d' urgence national noɓe paabori kay ɓen fuɗɗiɓe jeeyede toɓɓere ɗiɗi ɓenne noon ɓe namdima laamu ngu kay nde waɗata mobilisé ko ɓuuri yawde e moyen aji tawi ko moyen aji logistique et financiére no ƴettiri kay ɓen sinistré ji e oɗo saaha joni en charge no ƴettiri sinistré ji en charge tawateɓe toon toɓɓere tataɓire nde noon ɓe namdi laamu ngu kay nde dartinta ko wiyete marginalisation systématique ɓesguji tawi tawateɓe lappol palol dande maayo laamu ngu kay nde andata nde andata tigui wonde ɓen tawateɓe ɗiɗon nokkuji kañumnenne koye nder leydi he ɓe jeeya ɓe keeɓa haqqiji mabɓe ha timma e laamu ngu AJDMR noon AJDMR noon siftina kay hoɗɓe lappol palol dande maayo kay yo gandu wonde AJDM kay hakkille mum nana heede mabɓe kadi soutien mum total ne wone mabɓe ene erima AJDM noon erima dendagal les forces politique social syndical kala ne mbawata tigui wattude hakkillaji men kamɓe foof kadi ndeɓe ndentana ɓe eero laamu ngu kay ɓe wawata fabade ɗeɗon ɗeɗon guure tawi ko tawteɓe lappol palol dande maayo e oɗo saaha joni fuɗɗiɓe tawi ko tawteɓe yoolayru ha joni ko leydi Mauritanie keɗen police nationale halfinaɓe nden kay kisala noccode ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima fedde tawi ko wat boniɓe fedde wat bonimi noon tawi ko wuyɓe yannoɓe nder galle goto to tuusini en haaɓe jooɓima fittandu goto kay e ɓeɓe tawno e nder oɗon galle ɗum noon koto nder galle goto tawateɗo sara lawol bitengol tiwum ene tawe nder tuusinina e nder galle ɓe janno noon caggal nde ɓe jinno wadde guyka ɓe mbawino fiide hen neɗɗo goto laaɓi on noon koye juuɗe safroɓe ko hen tigui wasi fittade mum police noon holiri fedde nde kamɓe tato kala ɓe mbiyama teeɓe e oɗo saaha joni kadi tawama casier judiciaire uji mabɓe kamɓe kala holiri wonde koɓe mennoɓe sokkede kamɓe tato kala ɓene cokka e mbadi garde à vue loskuji nana jokki e mabɓe so loskuji ɗi kibbi ɓe mbaɗe déféré to yesso parquet ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen on fanno ha joni keɗoɗen police nationale tawi ko brigade de recherche o leydi brigade de recherche d' intervention ɓe kolliri tigui e nder yontere mayde nde ɓe mbawi teɓade kay fedde ɓen noon ko dartoruno kay ko wadde trafic tawi ko ƴetli wadde trafic tawi taw ko addoyde sanggara e drogue e caggal leydi ne jeeya ɗum e nder noccode e nder leydi he fedde nde noon ko sakataɓe nayo mawɗo fedde nde tigui ina tawi tigui mawɗo fedde nde ene luwi galleji ɗiɗi ene luwi galleji tati to Arafat e nder Arafat ne luwi toon galleji tati taw koye nder ɗin galleji ɓe moftata marchandise uji mabɓe e nder perquisition mo laamu ngu waɗi ɓe tawama drogue kewde no fewi tawi ko drogue aji ɗin jiida cirolo ha joni habruji men demgal Pulaar sen Mamadou leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen maayo Sénégal maayo Sénégal ha tenti noon falde Podor ene jokki kay ƴerde no fewi talata hande sappo ene lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ɓeto waɗama tokke woni to tufde El Hadji Boubou Salam mo Podor tawama tigui niveau maayo ngo ene yaara ñalawma hande o 5,60 métres ɗum ko sanga 8 heures e oɗo saaha noon oɗo saaha hanki kay ɓeto waɗanongo toon wonno tigui ko 5,58 métres e nder 24 heures woni nder ñalawma goto teskama maayo ngo ɓeydima kene qime ha kene qime ha 2 centimétres e ɗum holli tan wonde maayo ngo ene ɓeydo no fewi
oɗo saha noon oɗo saha rawane woni 2024 maayo ngo kayi e oɗo saha 2024 maayo ngo wonno ko 5,54 métre ina wayno tan 6 millimètre 6 centimétre ko ɗum woni ko ɓeydi so tawi kay ɓeftirama hikka faade rawane siftinde on kadi wonde code d' alerte maayo ngo to banggue Podor ko 5 métre firti tigui ko maayo ngo e oɗo saha joni firti tigui ko oɗo saha joni kayi maayo ngo kayi e oɗo saha joni ngo ɓuuri tigui guila sappo e nayyi lewru septembre guila nden tawi ngo ɓenni 5 métre laamu ngu noon erima dendagal ɓesguji kayi hoɗɓe dande maayo lappolpolo dande maayo kañumen kala nde ɓeydoto rentade tigui ɓeydo jertade ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Alioune Sall ko frère Macky Sall kanko e joom suudu makko kala koɓe nangganoɓe ɓe cokka guila ñande sappo lewru gonden ndu tawi ɓe cokkira tigui ko ɓe koɓe sokonoɓe e mbadi garde à vue kamɓe kala noon ɓe goppitama ɓe keeɓi ko wiyete liberté provisoire ɗum noon ko caggal nde ɓe jooɓi temedde 50 millions tawi ko franc CFA ɗum noon ko caution altine hanki o sappo e tati lewru août ko guila mbiɗen sappo lewru octobre ko guila nden ɓe nangganoɓe cokka e mbadi garde à vue to dikka 49% noon 49% tigui en mbiyata mbadi dikkam taw kadi ko société immobilier biteɗo CIC moɓe jeeyi hen 99% ko Aliou Sall jeeyi on société ko on société noon hemno virement ji ɗiɗi tawi ɗina virement noon hen virement goto ko 1.7 millions virement goɗɗo ko 1.7 millions hawra 1.4 millions o woni halis caution moɓe joguini ko ɗina virement ji noon en mbadi enquête tawa tigui ne niɓɓiɗi hen niɓɓiɗi no fewi ko ardi foof noon caggal nde kanko oɗon Alioune Sall nde o yalti kaso o wawi kay hadde communiqué makko wa e hello makko tawi kadi ko ardi foof ko jarnude dendagal ɓesguji gueƴuwaji naaɓe no didotno arnoɓe kay ha yeeso digga hollirde mette mumen e hollirde soutien mumen faade makko o yetti kadi o jarni galleji diine ɓe Tivaouane ɓe Touba ɓe Mbour ɓe Madina Baye ɓe Ndiassane e galle Oumarien galle Taltalɓe e galleji dendagal galleji Fouta kala e nokku to wiyete to nokku wiyete Noubahiya e nder leydi Mauritanie foof ɓe jetti ɗumen ɓe jarni ɗumen guila duwawuji mumen e soutien kollerima ɗum noon mo yetta Allah mo jarni ɗumen no fewi o yetti kadi Macky Sall frère makko ko noon kadi biteɗo Iba Faye o yetti ɗum no fewi e darde mumen fayde no fewi nde daari kay ha wawi hebde boowal e oɗo saaha joni mo foofa kana lekkitare kanko e cuddiɗo makko kala ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Saya Diagne ko jayde yanke ko kanko addi jayde witende Dakar 2021 o convoque noma kay altine hanki sappo e tati lewru octobre yesso sécurité urbaine o nanggama to noon omono soka e mbadi garde à vue o nanguira noon ko ɓayinde kabaruji ɗi godani hono no holliri tigui laamu hello e hello makko Facebook omo foti noon e hello makko Facebook omo foti kay waɗede déféré yesso parquet so tawi ala ko yanti hen ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen accident musto waɗi ko ɓoyande ko e nokku to wiyete Doronga ene tawe nder falde Kaolack yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi neɗɗo goɗɗo barmude hen tawi ko barmude musde sanne tato kala noon ɓe gonno koye dow moto goto tawi ko moto Jakarta ko dow moto Jakarta ɓe gonno ɓe perɓodiri noon koye camion e saaha kay ɓe gonno yidde ruɗade ko wiyete gaska woni nide poula taweteɗi e dow goudron tawi koye dow lawol ummade to wiyete passoir faade Doronga ko ɗon tigui accident o waɗi mbiɗen ɗiɗo ko tata wonno e moto hen ɗiɗo mbasi pittali men tata ɓo noon tawe hakkude wurɓe e mayɓe ko sapeur pompier noon kañumen garani ɓe ɗon kamɓe goski ɗiɗi kala e gañiɗo nawama to hôpital goski ɗiɗi nawama to morgue hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass ɗen mbiyata nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna gañiɗo on nde Allah rokkata ɗum cellal ha timma allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe halfinaɓe haɓade drogue nder Dakar ɓe teɓima sagataɓe tata to Pikine Technopole altine hanki sappo e tati lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe tawama noon ɓe jogui nogas e joyyi kilo drogue mo tawi komo hinde hinde hashish ko ɗum woni tawa e juuɗe mabɓe
nden noon police ka yeehi ha to galleji mabɓe ko wadde ko wiyete perquisitionné ɓe tawama kay ɓe jogui toon passeport uji 4 ɗi jiida hen passeport goto komo Guinée Bissau passeport goto ko Gambien passeport goto ko Sénégalais e passeport espagnol ɓe tawama kadi eɓe jogui 2 copies des passeports ɗin noon ko passeport uji Afghanistan ɗiɗi ɓe tawama ɓe jogui 3 carte d'identité nationale e wondude carte d'identité ji hakkude Guinée Bissau e leydi Sénégal ɓe tawama ɓe jogui chèque uji ɗiɗi chèque ji ɗiɗi banque wondude 3 carte bancaire e 5 téléphone portable tawe hen iPhone wondude motoji autoji ɗiɗi ɓe tawrama ɗum ɓe tawrama kadi eɓe jogui potuji 6 tawi ko kosam potuji kosam ene kabɓa ha tiɗine habba kay mbusuji ne kabɓa hen ene sikka tigui wonde ko drogue o ɓe pewnirta ɗam ɗon kosam kay ko drogue o ɓe pewnirta ɗum tato kala noon e oɗo saaha joni tawe kaso e mbadi garde à vue ko adi kay ko enquête o ne hibba e mabɓe ko caggal ko adi kay ɓe ɓennine to yesso parquet ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal seno wima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali ne tawe tigui oɗo saaha joni e ngakkere mawde no fewi ko fate carburant gila kay ɓen wiyeteɓe jihadiste en mbaɗi ko wiyete blocus kolli tigui wonde carburant narta e nder leydi he kala koye camion walla sittanamoɓe ji ene waɗi carburant koɓe waɗoɓe muma jeygue guila nden noon guila sodoyoɓe carburant ha dognoɓe sittanaji carburant hewɓe kay ne jogui kulhuli mawɗi no fewi addude carburant o e nder leydi Mali seeɗa garowo one ko ɓen taw ko wiyaɓe waɗoɓe business woni laggu kañumen ɓuuri herrade on gasoil tawi kadi ɓe mbaddata madde koye ɓen wiyeteɓe pompiste ɓe gaddata ko bidon ngaji mabɓe ɓe lowane hen bidon ngaji ɗi ɓe mbasa gasoil o wasa yeyede pompe saabu pompe o laamu ngu koko yamiri hokki prix hay goto suusa ɓeydude ɗina prix uji ɓen waɗoɓe laggu walla mbiyen business noon tawi ko joguiɓe dépôt ji men e bidon ngaji men kañumen ne jeetoya ɗin bidon ngaji kala coggumo beela e oɗo saaha joni hewɓe kay guila e hutortoɓe transport joom autoji gortoɓe transport walla tigui joom autoji mumen transport personnel haajuji mumen taw ko ɗon jetti alay saago kay cooda carburant kañumen foof e ngakkude ɗum saabiɓe noon ɗum ɓeyda jeeya kay hande ko ɓeydi ngakkinde carburant e nder leydi he saabu pompiste hewɓe mbadda complice ɓen waɗoɓe laggu société kay carburant mbatta ɗumen e bidon ngaji ne jeeyta tawi ko ɗon e marché noir ha joni ko leydi Mali keddoɗen e oɗo saaha leydi Mali woni tigui koye coñal ko wiyete coñal coton woni bukki tawi kadi ko campagne koɓe mbiyata égrenage 2025 2026 ballon noon bal coton gadano kay wi fuɗɗima yettade toon to Kuccala campagne o noon hikka fuɗɗi tigui hawri koye caɗele musde no fewi saabu kay ɓe kolliri guila to banggue ɓeydugol ko wiyete les entrants agricole ɓeydima no fewi e nder leydi he e hikka kadi nde ɓe ndemi bukki ɗi teskama tigui ñamon kew kono guila e tenke ha e kowoje ɗi hinde sikkadel kala tampiniɓe no fewi coñal ngal noon fuɗɗi ko guila ñande nogas e jeenayyi lewru septembre parc industriel mo CMDT jogui ko 17 usine d'engrenage usine aji ɗi noon ene usine aji machine aji tawi ko ittoji grain ɗi kala hattani mabɓe noon kala kay e nder balɗe 150 ko ittude kay ko gollade fodde 150 tonnes ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Moussa Mara tribunal mo Bamako holiri tigui wonde ɓe nangui datta tawi ko fata yandinde ñawore o biteɗo Moussa Mara tawi ko gonnoɗo premier ministre hoore jagoɗo leydi Mali parquet no ɓe nangui datta o ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru octobre 2025 ñande nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗo parquet o noon holirino kay yidde mum walla kañum taƴani Moussa Mara kay ko yo sokke fodde lebbi sappo lebbi nogas e nayyi woni duuɓi ɗiɗi tawi ko ferme tawi kadi omo yoɓa en France symbolique hewɓe noon en ɗaminno kay so tawi kay ala ko faali ne wawi tigui Moussa Mara ɗaccite ha laaɓa wasa sokkede duuɓi ɗiɗi hewɓe kadi ne kollira e oɗo saaha gonaɗo kay laamu ngu ne wurtini no fewi ɓen wiyeteɓe tigui les forces vive leydi ndi ɗum noon e oɗo saaha joni lundiyankoɓe hewɓe nan nangga ene coka beele ɗum jogani jogorde sattinde kay ko fati en gonka Moussa Mara ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndog Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abou Wathia ni dendagal hettiyankoɓe Aya TV kawri men ɓurɗi tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo leydi Mali to nde ene waɗa laamu ngu wi ko heddi hen ko e denduɗo Amérique kala jiɗɗo naade to leydi Mali alay saago dey comme ma waw kay yaltide wona milliard uji
million ngaji ɗiɗi piccal tati e kalisa ono sefa ndewama kadi yiide kay guite mum pawo kay e lamorgo leydi hono pawo ko de tawno wonde ko leydi eldido Amérique kañum puɗɗi nde ɗon wuddere wi wonde e leydi Mali kañum dey jeeyama eɗen leyɗen hono jeeɗiɗi kay jiɗɗo kay tawa ko visa ala sakko ma yoɓa fodde ujunaji 5 ha ujunaji 10 taw ko kalisi dollar kamɓe kay ɓe mbawi wiide wonde kay so tawi ɗum laatima ene wonno kamɓene kala Amérique naji jiɗɗo naade taw leydi hono Mali yiya kay lamorgo ngo ma yoɓa wona ɗeɗon hono koppe feeje toon to leydi ene wayno dey tawde ko Madagascar kanko gardiɗo hono leydi ndi o wawi wadde hono haalande makko ene wayno dey e fadde kadi tawde koye enata posoje ɗe kono andaka homo halto woni wonno ko ñande altinare 13 lewru yokkoma ujunaji ɗe nogas e joyyi ɗum noon ha joni noon kanko kam o andaka hoorejo leydi ndi ɗo woni kanko André Rajoelina kanko noon wayno kadi ko gardiɗo jakoɗo o tan heewi ƴettude hono konngol nde taw wonno kadi ko gueɗe ɗeɗo balɗe foof koko ɓennude koye seppoji mawɗi ɗum woni ha honi koɓe ɓe mbawi kadi wono yettude e ɓeɗe sappoɓe ɗum noon kadi ene wayno kay wiya kadi ɗo faya ɗo kay ene wayno tagi sa rentaki tan ko honi koɓe joggori date affaire ko ɗiɗi ɗi e tawno kadi joni kam hayni taw ko chef état major mabɓe o ene waɗi kadi ƴeewi kam ɓene honi koɓe salinoɓe e kadi fellude wona ɓene hon sappoɓe dañi kay taw ko gardiɗo ngam ɓawdede e fadde kay e won e ɗeɗo ɗo hande gueɗe koggo brasa to nde ene wayno laamu konko gila kay ɗiɗo lebbi taw koye nder tuɓɓoji mawɗi ɗum woni wonde koɗe oɗo rythme noon fati noon kode kadi koye caɗele mawɗe ɗum woni nde tawno wonde kadi kadi emi jogui noon hono caɗele ko fati kono doyam ɗum noon e oɗo sade arta tan ko seeɗa ɗum noon taw ko ndiyam mabɓe ɗam taw ko robinet ene wayno ko seeɗa tan arta noon kono oɗo saaha ko caɗele goni toon Cameroun ñande alatane 12 lewru ndu gonɗen ɗu ɗum noon ɓe jalti ngam suɓade tawde ko garta toon hono leydi ndi joni noon kono noon kono ɓe goni tan koye limde carte mabɓe ɗe ɓe cuwaro jaltini janciri ndi no haalirta ni Paul Biya noon konko ƴamti artade hono leydi ndi e lawol makko jeetoɓol nde tawno kanko noon o ɓooyi jaare e duuɓi 90 kadi o ɓooyi e kangonorde duuɓi 43 ɗum noon ko ɗo ɓe mbi e nogas e jeegom lewru ndu gonɗo ɗum nden jencudi jaltata ha laaɓa ande ɗum noon gardi toon kono leydi ndi nde tawno wonde kamɓe ɓe kewani ruttade hoore boowal ɓe keewi tan hadde koye e tawde ko daal kaɗanal ngal kala polɗo on dey ko kañum tan ardoto hono leydi ndi Ali Abouba ko ɗum ɗo dey ene wayno dey toon to Égypte ene wayno toon kañumne ko batu mawngu laati toon ñande 13 lewru ndu gonɗe ɗu hawno koye altinare ene wayno ma won ardiɓe leyɗele tawde ko nogas mbawi won arde toon ngam ƴewde kay neɗɗo dartidiri hono jeygol ɓe gadda deeƴal hakkude leydi Israël e leydi ɗum noon taw kadi ko Palestine ko ɗum de wonno ko wonno toon to région de Égypte leyɗe maw adde noon leyɗele ko nde toon trompena Emmanuel Macron kamɓe fof ɓe mbawi won arde toon ngam ƴewde masala so wona noon Benyamin Netanyahu onde kam ara toon e kadi e on ɗum noon kadi ko mo mbiɗen ko won on tawata ko gardiɓe kadi ene wayno ɓen Hamas naɓen tawa kadi toon kono noon ene wayno wonde ɓen kam ngari toon ngam yidde wadde masala ha e dattinde gueɗɗi e waɗo nde ko yitere nde ganduɗa hoore makko moƴƴere wonande toon Ali Abouba ko ɗum de tunguɗen kaɓuri men donc Afrique ñalawma hande o taw ɓeytade monsieur bon Alassane Oumar Mbodj gorko mo saddo ngam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to ka hayɗi to galle makko moderne ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia peka 8 noccode ha to Daril Barke ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Madagascar to Madagascar no mbiɗani tigui hoorejo Madagascar koko dogi kay ne moltoyi caggal leydi o waɗi noon haalande makko hanki jamma e nder haalande he noon wonde kay e nder haalande o waɗi noon ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni militaire uji ɗi jaɓani discours o ɓennine habride mabɓe o waɗi haalande makko noon koye hello makko Facebook e nder haalande he noon o holliri tigui wonde ha joni kanko ardi leydi ndi o jaɓani wadde démissionné o holliri kadi wonde o liiɓi suudu sarɗiji ɗi ɗum ko haalande makko caggal ɗum noon suudu saɗiji
talata hande o suudu saɓeji ndu jooɗi woni assemblée nationale leydi ndi ɓe mbawi joɗade jonɗe mabɓe nden jonde ɗon ko waddemo destitué woni libdemo haalaɓi suudu saɓeji ndu jogui ko 153 sarɗiyanke woni député e nder ɓen 153 hen 154 voti kay wonde yo itte ha laaɓa firti tigui e oɗo saaha joni o waɗama destitué o liɓama ha laaɓi kay ñalawma hande noon saaha mo kalten militaire uji ardiɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui ko kamɓe jogui gardigo leydi ndi koto leydi France paɗen talata hande Sébastien Lecornu kañumne kañum woni hoore jagode leydi France o darima yeeso sarɗiji e nder jakka guendi ndi wadde ko wiyete déclaration politique générale makko ko baɗaɗo menace uji kewɗi no fewi kay o heeɓi ummorade landaji kewɗi tawi ko landaji dawrugol hollidde kay wonde koko umonto motion de censure woni kay libdemo hadde kay libde hadde gouvernement makko yaade Emmanuel Macron hoore leydi France kañum e hoore mum o waɗi menacé so tawi saɓeji ɗi ndenaki kankone ko liɓowo suudu saɓeji ndu oɗo saaha joni noon ko hollidde on tan wonde leydi France ne jogui caɗele dawrugol mawde no fewi e nder déclaration politique makko général o holliri wonde ko baɗo suspension ko baɗo suspension woni ko jodartino ko jowo ko fati réforme des retraités kay ɗo kay ha sumgoji 2027 sumgoji hoorejo leydi ha joni kabaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Iran paɗen farisenaɓe ɗiɗo nangganoɓe kay ne ñaawa ɓe nangganoɓe coga toon ɓe ñaawama kay tawi koɓe nanguirno ko fati espionnage woni ñukiɗade tawi kadi ɓe garno ñukidinade ko leydi France wondude e leydi Israël ɓe nanggano noon ko guila ñande 9 lewru mars hitande ujunnaje 223 ɓe ñaawama noon hen goto ne wiye Cécile Collère goɗɗo ne wiye Jacques Paris ɓe taƴanama noon kanko biteɗo Cécile o taƴanama duuɓi 31 e nder kaso so tawi ko biteɗo Jacqueline noon taƴamanama kañumne duuɓi 32 woni 32 ans ene lelo e nder kaso koto leydi Palestine paɗen Israël fuɗɗima kay e mbadi kaddigal caggal kayde Hamas tottirno kay ha laaɓi ɓen tawi ko otage uji Israël oɗo saaha joni ana fuɗɗide tottiri prisonnier ɓe puɗɗiri noon ko tottide goskiji tawi ko 49 goski ɓen kay nangganoɓe tawi ko Hamas naɓe nangganoɓe ne maayi e juuɗe mabɓe fuɗɗima kay goskiji mabɓe puɗɗima artude tawi ko Croix Rouge artiriɗi ha to hôpital walla morgue hôpital mo Khan Younes koto leydi Ukraine udditen kabaruji men convoi tawi ko convoi aide humanitaire woni addoɓe balle tawi ko jeeyaɓe fedde gotago windere nde londi ɓe keeɓi bombardement tawi bombardement ummiri koye koninkoɓe leydi Israël ɗum ko talata hande o 1 lewru octobre e nder bombardement noon hay goto e mabɓe gagnaki hay goto mayani kono kam matériel mabɓe boni hen no fewi convoi noon ko autoji 4 tawi ko autoji daneji ɗi hinde 4x4 kanji kala ne mbaɗi signe woni logo loni kono haɗani kay riidi Russie jorde mabɓe pettoje musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon Seydou mon Haali Abouba so tawi ko roɓide Afrique Alassane Oumar Mbodji en nanggani en kabirɗe ha mbawan yiide en to banggue nate ɓo soje ko miñi men Seydou men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on